famille 1000 problèmes findini ɗaninoɓe atri majunoɓe trois famille 1000 problèmes serni selaɓe yaɗiɓe famille 1000 problèmes bonni kotigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa min nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money. Eh, ajam. Anajam. Ajam. Eh, Allah karap. Jongo hersam. Jongo Jongo. Jongo hersam sabal. Hersam. Dar Ahmad dar. Jongo sabal hersam an hersam. Ko piru dum battu nu wona gede maw. Ahmad dum wona gede maw. Ibnis. Allah de. An so yade man ladde mi soke. Okam so yade man ladde mi soke. Mi waran. Mi nyama. Billahi waran. An dañi sas. Hersam. Min woni sas no walanda. Hersam. Dañi sas. Hersam an Wallahi dañi Ay sas. annon a jan sans ko bokare. Ay bokare. Arana mbur hirsuma mbur itel ma kedal. Ay sino wonano an min mo wer do suhnu gilena. Ala min e makko do e galle momin barindir do. Wallahi dañi O waram tan wala mi waram. Wallahi dañi Kada sas. dañi sans ko bokare. An dañi sas. A dañi sans. An dañi sas. Moji yesh. Ahmad artin hakkille ma. An Ahmad an ƴeew oɗo probléme wona probléme goɗɗo mo tawi ɗo heccani ñan mbiyata ɗo mi addunami koyɗe suudu Abdourahmane wona ko ɗo kalɗen ha nandirɗen mbimami yare en nam dame ɗe hono mbaɗɗa jiiɗa Abdourahmane en ara goppuɗa ɗum ari Abdourahmane yaltama. Abdourahmane koye galle wonɗo mi tinani ponanomi noddumami nanɗa coow jaltuɗa seesi jahɗa dandoyɗa hoore ma mbiɗa min yomi maayi yo Abdourahmane waram Bugari kalɗa ko fof gonga ñanden min enen jooɗi ɗo mbimami yo a yaha dow mi renanma Allah waɗi nde Abdourahmane dawani mi tinani min mi nani coow monole kono Boucara won kam ɗaɗnatnomi maayi kay perte gooto a faami joni noon min mbimami jarloɗa kam jaafaɗa kam Abdourahmane ari nde dari mbiɗa min nawma to mi yeddi ha lelimi lesdi kono yaltinde o mbimami ko min par ce que ɗum fof sa faami ko ɗum yidde darno won kam yidde woto mi maayi joni noon accident si waɗi manni goto waɗa sauvé goɗɗo yaha kam ɓuuri he fof maayde joni an mbaɗa sauvé min mbaɗami tayle haɗa andi mi soyinoki ɗum hen ka haɗa andi min kam coyinomi hen tan ko jaam Amadou ko an boni ko miijoto ko an boni peeje an boni ko asantami min kam kala ngol jortimi e gaska tan ko an asanimi gaska halluɓe giɗo mbiɗa yomi yortoto haɗa ni waɗi Amadou ɗum welani de haɗa ni waɗi yidde e corse gonka hakkude men te noon Boucara mi haalanma han e dow lesdi an goto keddorimi wawrani joom suuda wawrani Abdourahmane miña jeewo min paari Fatima min kantini an goto keddorimi dow lesdi mo mbawi mo wuurdo ɗum noon haɗa ni jimmi jagga mi timmani ko manki ko am noon an timmitinat ɗum torimami fi sabilillahi wa rasuli Boucara miña jarloɗa kam jaafoɗa kam min toñma toñangue ɓaale kurum te a waɗi ka fotano waɗ saabu tawi kam ɗo aɗa waɗa kiiruji aɗa lappaɗa waɗa fof te komi ma wona fotano waɗ meɗani ɗum fof noon min kam mi yaafima ko lappaɗami ko min jiɗmi jaafaɗami jarloɗami gaccinami hakke yawti ko Amadou
mi nani kalɗa ko mi yarlimo mo mi yaafimo kono ko dow condition de dow gueɗel ko mbaɗatami ko e ko mbaɗata ko nder galle he jiɗmi ko somi yaafimom han woto ɗum dañcu Samba yummu billahi ngol woni kakkoti men noon ayi ngol woni kakkoti men ngol woni ida noon ngol woni battandum ko ndi wotoɗa ko haɗa doƴƴo haɗa andi ko jiɗmi kam ya yaltin tan ɗemgal ma jaltina peeje ma ɗi ko Fatimata kam yalto muɗum tout tranquillement kañum o wawa bone hattanani bone surtout noon ɗo tolni han mbeɗa moolema Allah e Fatimata kam hala ko mbawɗami waɗ boom waɗam kono Fatimata mbeɗa moole Allah onon kam min mbeɗa wawi wona o galle tan mi wonda o probléme uji goɗɗi si mbaɗi ndek lonɗi kono min probléme am on mbawa hen haydara ƴew tan guel ñandeji men Soufia caɗele koye bone tan goni te onon on mbaɗin hen effort départ mais joni on goppidi kam hen Boukary il faut ballonni Amadou wallahi min mbasani probléme ma o te min mbasani andu honomo réglirata kono Amadou an o jikku mo jikkiɗa e ko gonko ko gonɗa en tant que a wakla nek wallahi probléme ma o weeɓani régle tem réglata Amadou il faut que chansa nen gurduɗa joni noon jiɗɗa yumi wa Amadou artir hakkille ma o tellina jabbere ma nde Amadou nde mettere ƴiƴam nde gonduɗa so neɗɗo yimɓe noddodiri ene jewta yo hunde feew so neɗɗo wi goho tan mbiya sappo Sophia an ko surtout e Amadou ha faade joni ɗum guddata e ndur suudu Fatima won dewle ɗe gandanɗa hoore ma sa yalti hen a yettat Allah par ce que Fatima min ala ko muñanani Amadou e nduɗo suudu mi muñiɗo heege mi muñiɗo ɗomka kono Amadou ko gorko jasɗo kuɗaɗo nde jooɗimi ɗo mbiɗa muña mbiɗa woni debbo desaɗo kanko o naari koye nder bedde he omo ƴeewa debbo mo haaldi walla mo resi Amadou yenni kam ɗo Amadou jasni kam ɗo koye dow mon an aɗa tawa a yii kala ko debbo fonno muñji e suudu mum min mi muñi donc min hande somi yalte ngal ɗo dewgal haydara watta kam sona komi jettuɗo Allah to ngumi ɗo Sophia an a bonani an kala ko limete debbo nanema ɗum ɗo ko fawle Allah rek dewgal ne dagi ceyalgal ne dagi worɓe fof wona gotum ka cuuɗi to sila yahana e nokku taw ɗum ɗo hay goto wawa ɗo noddu yewtere ha yewtere nden jebena jaam min noon ko min foti darade probléme ma e Sophia o mo réclame ɓe coƴ min e Abdourahmane si tawi min mi wawa e ma dañ jaam kala ɗo noddumami e yewtere nde pusani bonnani ƴattoɗa ɓe piiɗa ɓe unduɗi bijita ha wijito Amadou ɗum hono ɗum réglirata mbeɗa ma namnir sabi Allah si tawi so yimɓe noddi jaam gadda bone hono honde réglata joni Boukary ɗum fof yawti joni min mi woppi bone wonta dogde wonta haaɓe kadi woni keeci ma kala nde mbiɗa yomi waɗ ɗum mbaɗami kala nde mbiɗa yomi woppu mi woppa alhamdulillah nen mbiɗa joni wallahi sika wahlatiri noon jikku ma o ettiɗa haaɓo jikku ma he deklirɗa ɗum noon hoore ma mbaɗɗa piɓɗa ɓoggi ɓernde ma ɗi ma probléme ma e Sophia o réclu te ma galle o foof réclu mbo wona jaam saabu kala ko addi ɗo probléme ana taw hande sa moƴƴi himɓe dawa jaɓɓa e dow ma sa woni debbo jiɗɗo wonde jiɗɗo resede worɓe nangirma ka kangaɗo ɓe nangatama ne poɗɗi nangirdema ni ɓe nangirtuma ka jasɗo a wona neɗɗo ko ɗum ɓe nangirtuma mi Sophia dewgal ne dagi ceergal ne dagi te gorko fof bonani mataw ko Amadou wondi e jukku mum mais goto sire certain waɗi goɗɗo nen jooɗini Fatima Fatima min hande to jooɗimi ɗo mi sohlani yiide gorko e aduna min astafurlah ka cuuɗe tokosil famani Fatima ɓerdam nde ko gasi e gorko kala ko wiite gorko mi sohlani non rewi noon mi andi neɗɗo so wuuri ko nguurɗa ɗo ko oppat gorko fof mais wona gorko fof wona gotum
Fatima mburu fof ko fari ɗo moƴƴuɓe ngasi ɓooyi moƴƴuɓe ndesi mon onon ɗo heddi tan ko kurjure e bonɓe ɓe kamɓe tan keddi wallahi si certain gorko goto nan jooɗi ne Fatma so Allah haajiɗo hakkude mon wonata oɗo ɗum wiya jagga ɗum ka cuure tuusira yakani hay nokku yettu Allah neɗɗo ko wi fof yettu Allah dewgal dagi ceeran dadi ɗum kay haydara kala ko naala fof ko meere a bonani noon min ko ɗum tan mban wiidama min kalto gorko rew mi yiɗa rewde non oppo haalde ɗiɗo haala koto hatta ɗum ka cuure tuusira sohlani yakani sohlani gorko e gurdamam tungumi ɗo yom oppe tan mi woniri ni par ce que sa resama koye caɗele gonta joɗɗa tan gona antane hoore ma aɗa wuuro mette ma e ontane hoore ma tawa rendani ɗum e hay goto Allah ko moƴƴo yataw ko ɓural kadi noon inchallah anni ko jiɗimi telloɗa yimɓe jaaha fof softi e koydam de seeɗa to gonɗo koydam de teddi dousa yayum dustaw kaw Boucar on paɗam Boucar on paɗa mum ko tagi dousa mi yamɓe forti e koydam de seeɗa to gonɗo mi tampise anda jogom joni dow lelto kay go portable suudu Jeynaba ndu suudu wandu Lixton lelto on manipule portable mum kay gooto kam gooto Boucar yawi yo sotti Fatimata hoto paaɗon kadi wani woɗɗani min ɗo ya promenade ɗo tan min ngara Fatimata a faddaniyam jetti e joni yew sika yeyino yahata 16 ƴeewa ɗon jaɓɓata wota feere gen jana nayi bon Boucar o ko ngirgol ala a andi gite konduɗe moƴƴani ɗum tan wona hayda Amadou mbeɗa yiɗi yaade jonngode te ko an wawi wallu ko an tan wawi wallu kay on balliranno hein on balliranno aɗa andi ɓe jaltiɓe jeeyi te ɓooyata to dok yaha gardanami damal ngal mi doga mi yaha mi yewtida jonngom seeɗa ma sika sooynima heɓe ngar walla leƴƴiɗaɓe doga ngara kalnami d'accord ene wawi won min wawi won Amadou walla mi jaɓi kay a jaɓi eyi ɗum noon mi ɓurdani paaɗo wolde badiri paaɗo wolde bari ronnata jawdi mum jaggu ɗum jaggu Amadou dok daranomi e damal hemi yaha Boucar ɗum ka waɗa ɗum jahaɗo makka min ɓurdani jaaɗo wolde badiri kam haala yah daranomi ɗon Boucar he yo welde inchallah an kay gardanam tan gardanam tan Oui, entrez. jongol alhamdulillah rabbil alamin Allah aɗa fofto bara foftima ko moƴƴi jongom wallahi mi yii ngal teddungal ngal okkuɗami han mi yii ɗi gilli ɗi dosɗa hakkude men ha ɗi dari ha jalluɗi ɗi jari haɗi corti jar jofuma ko ni tigui debbo moƴƴo wata ko ni tigui neɗɗo jeɗɗo neɗɗo siforto saabu sa yiɗi neɗɗo a yiɗat suturu mum jiɗat teddungal mum jiɗa kadi yo won neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko neɗɗo ɓalliɗomo an noon toujours koye ɗum woni kosɗe ma ko hen dariɗa wallahi a jarama Boucar aɗa ko jinmi haalandema trop nak c'est trop te an sa ƴeewi hakkude meɗen nena ɓooya min a dogni kam hande janggo ɓaawo janggo ha made Boukary ko ha made walla ko dewel ma Fatima gonɗo ɗo ko on kulata Allah aɗa ko jinmi haalandema ko debbo tan komi debbo eyyi aɗa jogui droit resa hay rewɓe nayo wat fulla ma e fayida ma hankkadi yonti min ko ɗum mbimami de jongom min jiɗmi ko paama min kala geste mbawɗa yimɓeɗe ɗum waɗa nder galle he walla kala ko mbawɗa ɗon nan mbeɗa haala wallahi ko ɗum pour ya welta ko ɗum pour okkudema doole e wadde wattorde projet men o so Allah jaaɓi joni mbo yotto ko wiide projet min projet ko hammane ko ha holden jongom yurmomi an min mi mayide artir hakkille ma ay ko yawti ko wallahi ɓuuri hewde ko heddi ko
joni mi humanma yettima ha pari so Allah jaɓi yettim ko ha holde Arkan hey jaw arkan. hande jango yettima tanki ñalawmo yettay min mi jaɓata ɗum ɓuure made min kam so gonmi ɗo mi pari ɓoyci ko an tan heddi min gatte jam alhamdulillah Allah ini Allah jumni billahi abu karak ala narandiral moƴƴata William. wallahi weeli awa ɗo ko mbaɗɗa ko han ɗon jaltinɗami han billahi wallahi hay sa juulani ma a jaɓa Kama mala min daw ko wayri mi. Baɗa tan debbo. billahi gandu min kam ɗo ɗo goni Yo biriye wallahi adi simma. ittunamba hamba laaɓa to wekkay Wallahi som nato tan gil warma. aɗa gueɗe ɗi kala mo rente hen ha cirɗa hen jiiloyɗa ndiyam diryanke manga assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe mi salmini on mi juuri mon en mbayrodiri noon ko deƴƴere wona yejjidde eyyi mi yi intervention ngaji mon onon foof machallah weeli kam no feewi eyyi hande noon won toɓɓere nde jiɗɗen yewtude toɓɓere nde ko fate jinnaɓe men onon jinnaɓe mbeɗe ñaagui moɗon no mbattaton hakkillaji e ɓesguji moɗon mbeɗe sikki tan ko jibinde ɓuuri musde e ƴettude noddirguel mum namdo ɓiye no woori so ñaami so yari to leliɗo taw feewi won sukaɓe hewɓe hande ne gone galleji ne nguura ko metti ngalaɓe kaldi ngalaɓe jewtidi an jinnaɗo mbeɗa sikki tan jibinde ɓuuri musde e noddude aɗa namdo ɗum so jomum ñaami so jomum yari ko muusi ɗum e ko metti ɗum mbaɗa ɗum sehil ma an kam Ahmadou min kam jeew gel hanki ala ɗo nanmi delli mum mi yi'ay ɗum nana an kam jeew ko woni dow wi ɗum est ce que ɗum anday Bugari an lii harti yow gila heccan yim kala sa yiɗum a yiɗum a ñaade hen a bote ala min kam yi'ay ɗum jeew gila wadde Abdourahmane bun juuɗi suudu mu ñamata yarta on woya mbiɗa min wima noon de jippata min komi yi'ayni koɗo ɗe jeewa ɗe balle cikkatnomi ko taw wonɗo mooroyi walla ko ƴeewoyde ɓinguel mum tawa bone ɗoyde galle jewde mboni Amadou fitin mawɗo wondi ko te ko Abdourahmane tan huɓɓini ɓerdem tan ha min kam kuli wata maya suude heege nde so gandu ɗum kam kala ɗum kewi ɗo Ahmadou peele ɗen de en peelete de Amadou omo jehen jewtude en mum omo jehen jewtudene mum hunde wa andi kasi kewe galle nen jeew way won debbo galle en way ni wonde sehil men enen joɗɗen tan goppen ɗum to ɗum kay yooɗani heni jahe eyi omo jehen Mola. Jeno. Sonia ala kilifa. Ka kilifa hoore ma. Hoto nodditami téléphone am. Anani ko kalandumami ko. A ala fulla ala fayda. Entre. O woni baɗi gel hogga yerel mawɓe ndiwi ndunge hengal sawura ndenda samba sile seede gertogel duwata gori jogga Allah yeedo dow ca Alisa jewa welti jewa mina hande ni billahi kono non ɓe mbi mawɗo fijita Amadou mawɗo fijata siko mawɗo fiji gaño Amadou mawɗo fijata siko mawɗo fiji gaño Amadou mawɗo fijata gando ko fulani gano mum Amadou mawɗo fijata welti min jeewa jeewal jam min jeyanima ƴeew Bismillah jodde. alhamdulillah rabbil alamin Yewnino mom.
wallahi minen ɓuri yewnudema jeewa a wona dewel tunkel luƴel ɓomrel ɓomel joɗɗo koppidan hoore gonga mbaɗe ɗum ɗon ha goɗɗo ara aɗa riti tan naata kottinat ɗum hella saɗa yalta lappat ɗum hella gonga wallahi min beltima min jiiɗi ɗum pija an woni naggal sana bana wurno ɓi bandum albarke billal birama rebbe wasataki ngaari wurno ɓi bandum kan wallahi jeewa jam barke rasul e surtout kadi onon jinnaɓe ƴettuɓe sukaɓe moɗon dokkirɗon ɗumen yo nehewi banggueji goɗɗi walla resaɓe e cuuɗi munen ɓe ɓen ɓuuri suklude hande yewtidede par ce que kala ko wiyete musalla e ɓen ɗum guuri en waɗi noon jinnaɓe fewɓe nanguɓe ɓiɓɓe munen kono en waɗi won he jinnaɓe saaha nde jejjita koma ciftanare mbeɗa ñaguimon no mbattoren hen hakkille inchallah won sukaɓe men kadi hande nen ndesa e galleji nen guura kala façon metti guura violence bonɗo te ngalaɓe kaldi donc noon mbatte hen hakkille jaafoɗon kam no feewi mi wawa continde yewtere nde par ce que ina yette nder ɓerdam kadi ne teddeyam no feewi donc mataw en mbiyat à la prochaine inchallah merci beaucoup en wonde e temuji goɗɗi mi salmini mon ɓuri ɓirani faɗɗi gooɗeji barke rasulullah ɓe garɗa gallo heyɗani kono noon jeewa min jeewama gila tan natɗa o fitini gonɗa ga ha jippaki less galle o kam way tan kono yenade wallahi jeew wona allah jippaɗa less jewten ƴeew ñaguimami woto ƴeew abdourahmane sellani kangara jippin ɗum pija jala minen ɗum jinmi minen ala mbo min gandi sona an gila allah jippinma o galle haɗa woni boomil tuksi ha ñalama ñalluɗo han min peera yeewe min peera danki mitti amen ɗe balɗe ɗe ƴeŋɗa dow tan min jiyanima min gone sa'ira kono de goɗɗen nde less eɗen kirtoɗo eɗen gottoɗo yimɓe timalle al mi en hirtorde ina mbadda hen joni mumen he fof ina pongo eko ɓurno ɗum wel hay miijomi jomba e mum an hono jiwrannano ɗum de ndeysan en mbalten ɗo wallahi hono tambi jomba yila yo murogo mal tabbat sawura ndenda samba sile sede gertogal turogori jogga allah yeeɗo dow tagoga nattoyno cuugele anani joni tak min jiɗi jejjitat probléme hakkude abdourahmane jippaɗa less pijen jaren jewten jaren atta yettu fam wallahi ɗum ganduɗen minen min gandirmaka jaam min mayri ñaam wallahi ñamde welde aɗa jungo ma no safi yaw yurmamen so Allah jaɓi minini kalɗon ko mami tello less mami defon mon maaro min jewti so Allah jaɓi ala caɗele ko ɓuuri gila ko defa yaw jew haɗa ndiki jiɗi sa fini jangga jaaha marché yew cooda boy cooda coof cooda suppomi cooda carotte mbadda hen pulo koye liɗɗi e ñammi fof hono ko haakoloji gonaɗi hen laurier woto yejjinnete a faami ɗum tan min jiiɗe wallahi ɗum noon ɗum jahe jeew aɗani min jinmi ha haaƴi ko babo commandant peesa ɗum fam defa ɗum heew defta ɗum heew kama picca kamta picca ko fa nayi porta wutuɗi mbiya ko tuy e jala tan ha tampa san fan mata Bukan. aɗa foppode machallah Bukan anti nyanda. an a fewni ha fewi nde ferka ka Bukan. Tete ale même. Depuis le matin tu sorti. Tete ale to nyanda. comme kuudinoɗo jeere Jena bukan mbatta je tu fais quoi marché? comme kuudinoɗo jeere duggoyde Bukadi. ande fanma ɗo tolide han ala sagum jaggiran ma won hen gueɗe te meɗa andi somi hollimo ko gaddumi ko han ma welta Tete mai to ma belela. on fattan ay toyiɗaɗo han ayi Kala. carotte koko moƴƴe ma pour vitamine
ɗum noon nawi koko moƴƴema pour vitamine allahu akbar bukari ɓe soodi han teew noon ayi ɗum nek teew dammo ko payɗo bukari ko mi yaha jeere an mota jeere o noon bes a haalantake no mbattama par ce que a kutortono ɗomo guel haydara kewayi wona mi fo andude ɗum fof min ɓan mata no mbiyanamami ni heccanki jehma nder suudu ko cakkinnamami ko ha joni ko ɗum koyɗe hiɗum gonɗen tinno aɗa ñaama ko waɗi vitamine aɗa ɓufto ha laaɓa aɗa lelo aɗa ɗano aɗa fofto hey wasam halama ay ko minduɗa yumugol fof mi waɗi a faami de joni haydara ala hakkude meɗen selam selam en ten goppa kam de te an a waɗi feere ha sofia tawi kam e wañi non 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 c'est fini mbimam gasi hakkude men gasi de ɗo gonɗa ɗo jeeya hoore ma yahduji kewɗi ɗi ñamde nde ko haaƴi kala ko wiyete kaani walla ko wiyete ko lammi fof rent café en fof rent ñam ko waɗi vitamine teew ligim jara ndiyam kewɗam aɗa ɗano anani tino belma bebbe men o Allah tellin ɗum dow jam pas de problème mais tu te soucies très bien de ton bébé là tu te soucies pas de moi aussi bebbe o ala sagum horsen ɗum noon moƴƴi par ce que ko an korsinmi moƴƴi wadde aɗa namtono kam wajam a yiyani ɗum voilà amadou eyi an wonani net coin mum to an an wonɗe balɗe hakkude mon weli de avant ma wona ɗo ñamdude koye mi joni jiyam koɗo jarata ɗon gacci ɗon kaɗa ɗon pijo ɗon jara kalmat woto yejjin noon ay amadou ko jiiɗa ko he min mbadda guiris garas hen sahaji foof komi sehilaɓe amadou haade jeganagal ngal guel meɗon cuhlel wallahi ko korsinno ɗum tawi natta hakkude mum ɓiɗɗo yumma wallahi sanajen tan ko a yoroto sehilam natta hakkude mum de haajamala jiiɗa ɗum ɗo nene way wuldede foof hoore nde ko yawi koko lawato waɗa gakkiriji karaji foof wallahi hen sahaji boom mi yahata ɓooyo mi mimseta wonno ɗe balɗe aɗa andi wongol min mbaddi ɗo garda ha ɗesmi ɗum memno kiiro affaire noon ɗum way kam muus wallahi moƴƴi ala noon problème ɗum way muus kono amadou ko sehilam hayso wonani jignagal ngal ko sehilam no feewi toon e nokku mum toon kay goto woni toon fami yetto e muɗum min jewta moƴƴi defru sees noon ndenɗa ka cuurki ne moƴƴani debbo reedu nani c'est bon yo Allah ayno andami jofno nde monaɓe mira kala nadda hakkude mum gacci heɓan min tawi kosi mine kam tan kosi aka meji toon malanɗo wallahi malanɗo yaka min kam jippinmi wiyanin komi kuudinoɗo jeere doggunoyde fati matam an famde hoore an huuɗa an gorko poɗɗoma yahama duggunoyi rewɓe nde marché ji an Boukary ala hoore c'est bien d'accord hanne fo sa narga mo tawa jayte toujours soudien to jeli te tisko mi heɓa sey fatima to gomi ɗo hooremde ko uddi ha to gomi ɗo mimi natti hay hattande ɗum koy ɗuma an ko tagi mimo kolimi fo jam fo kam addi bone haalnam noon ko woni sey ko ñani hen anani mbeɗa a fo terminer ta phrase toi aussi wona ka puɗɗuɗo haala haal tan gasa amadou artir hakkille ma noon wonata miijotoɗa to aɗa andi kam mi yahrani jeere famɗode hoore walla wonde wala kaan jahrumi toon ko wonko mbaddatmi mi funtodirata e fani matam hami heɓak cohlumi ko sik humande jonggom Boukary an heewi peeje hono marché noon gandumi marché amadou ndeke sa dañi tan jahanowomo to yetto Allah min de hande nde jaaha ƴeew mi sooda ga laaj mi tama junggo mi sooda ga jayere mi welno mi joɗɗina kade place meɗe yeeyi to goɗɗum yejjet ɗo minema Allah waddi hen haalnam ko woni ko kewi non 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 t'inquiète pas ko woni t'inquiète pas ja commencé no fo terminer ça non wona probléme mawɗo ɗum tagi Sophia fo haal min komi seyidma Allah waddi hen on partage les choses non d'habitude c'est pas moi qui partage les choses avec toi
Toi aussi, il faut partager. Il faut terminer ton classe. Non, Fatima, t'inquiète. On a un problème, Maud. Eh, Sophia, Hanna, Maud. Viens de moi, Maud. Non, t'inquiète pas, t'inquiète pas. Ok, tu pas là. On a pas de grave, t'inquiète pas. Eh, Sophia. Me cache quoi même. Sophia, quoi, il est hard. Faut dire le mot de qui. 3 familles 1000 problèmes findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe Trois familles 1000 problèmes serndi selaɓe yaadiɓe famille 1000 problèmes bonni kordigal bonni ndam wonko mbinoɗami wonko mbinoɗami mbiɗa mi nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala